ɗum. O ara o jouer ma série baɗɗo fayida. Mais kadi aɗa waawi winndude scénario mo ngannduɗaa, par exemple, min Kisma mbeɗa jogii scénario mo ngannduɗaa ma wood ummiiɓe Afrique, wood ummiiɓe cuuɗi men, ko village ngara Dakar. So tawii ɓe ngarii Dakar, maɓe taw ɗo njuddu jeeri en, sibu won boy gooto o jippoto ko galle Kaaw Moh. Kaaw Moh mo jippi o, sukaaɓe muɗum ko ɗo jibinaa, ɗo mawni. Kawiraaɗo hakkunde mo hay sukaaɓe ɓe ñande fof ko hare jamma e ñalawma yo ɓe kaal pulaar. Yoni, yoni gila idée o wujjaaka, yoni. Eyyi. Donc, e nder heen sukaaɓe ɓe woni heen pulaar mumen laaɓaani. Aha, c'est vrai. Donc, ta donc œuvre mbatta ko cinéma mbatta, œuvre ko aduna, c'est-à-dire ko eɗen ñaago yaafuye ni, sibu ko geɗal Allah, création ko Allah jeyi ɗum. Mais enen en jooɗi gite, eɗen mbaɗa création, eɗen mbaɗa œuvre uji, eɗen mbaɗa cinéma. Donc, e nder cinéma, ma sohlu en yimɓe fof, ma sohlu en toutes les catégories. Kisma. Ma sohlu, oui. Kisma, ɗon ko enen ndenndi yiyannde. Aɗa anndi ɗon, hankadi natti wonde exactement ko joué ko. Parce que ɗon ko noon mbindirɗa scénario o. Njuddu jeeri, alay sago, alay sago ɓe njiye heen. Est-ce que a faami? Alay sago ɓe ngona heen. Kono noon min, aɗa anndi ko mi waɗani d'accord. Je ne suis pas d'accord ko hannde, par exemple, aan miin e ma ko enen njiidi yumma e baaba. Taw ni wonde aan a ɗannorooki sababu ne wonde leyɗeele goɗɗe yaade toon pour haa mbaawa nande pulaar mo ngannduɗaa ma kalteɗo Guinée walla pulaar kalteɗo to Cameroun e nder on tuma. Tawa aan pulaar mo kaala mo e pulaar mo kaalata o wona gootum, te rutto kadi ko enen njiidi yumma e baaba, ko enen jam, ko enen ngondi haa jooni jam nder nokku gooto. Eyyi, ɗum so waɗi, ɗon so waɗi DJ Dou, ɗon so waɗi ko erreur woni ɗon. Ko erreur, mais l'erreur est humaine et puis chaque erreur peut se rectifier au cours du tournage. An DJ Dou, aɗa anndi ko kaalmi ko. C'est le réalisateur qui parle. Kebe ne anndi ko kaalmi ko. Wallahi. Gaga aɗa tourna, gaga aɗa tourna a gaynaani, walla aɗa waɗa diffusé, diffusion ma gasaani. Est-ce que a faami? Par exemple, so tawi, mbeɗa faami ko to njiɗɗa haalde ɗo quoi, kaalɗa ko e poids du silence. Won jiiduɓe heen yumma e baaba to jinnaaɓe ko fuutankooɓe, est-ce que a faami? Ɓe ne kaala pulaar Guinée, ɓe ne kaala pulaar Sénégal. Mbeɗa anndi ko kaalɗa ko. Mi yewtidi heen e yimɓe heewɓe, mi yewtidi heen e Marooji naaɓe, mi yewtidi heen e des grandes personnalités ɓe ngannduɗaa koye cinéma ngoni. C'est vrai. Mais il y a eu des rectifications, c'est-à-dire que waɗi instant gooto ɓe mbaɗi justifié wonde kaari ko Guinée wonno toon mawni. Par exemple, l'acteur principal. Mais il y avait une autre actrice qui n'a pas été rectifiée. Donc, bon, peut-être min woni mo nanaani, walla ko min luppi on épisode. Eyyi. Mais acteur principal o wonde o jooɗi omo haalde e sukaaɓe makko, omo wiya ɓe ko Guinée o mawni quoi. Donc ça, c'est des choses qui ont été rectifiées. Ça se voit direct. Ça se comprend. Parce que enen fof ken joom haqqillaaji en. Eɗen mbaɗa cinéma, ɗum hefto en, ene hefto kam, ne hefto goɗɗo e goɗɗo e goɗɗo. Mais annda ɗo de ko erreur, dar mbaɗa rectifié, mbaɗa rectifié. Hay mo Jam e Fatimata o, Jam e Fatimata o, suka debbo o mo nganndanɗaa hoore ma aussi jinnooɗo Jam o, kanko yumma ko en ko fuutankooɓe. Te aussi ɓe mbaɗaani heen rectifié hay laawol gootol, te pulaar mo haalata o ene annda wonde ko pulaar Fuladu. Eyyi, ɗon waɗaaka rectifié. Mais ene waawno waɗeede rectifié, wiyee par exemple ko Fuladu o mawni ɗin affaire aji quoi, ene waawno wonde. Ene waawi waɗeede rectifié. Haade ene ko ngaddi, ene moƴƴini, njaafoɗaa seeɗa. Ene moƴƴini, ene yooɗi ngaddinaaji ɗi nanne e nder théâtre gooto, parce que anndere wonde fulfulde nde ne yaaji. Oui, c'est vrai. Mais bien sûr, minen DJ Dou, minen min mbaɗin ɗum. Kono yo lelne, yo lelne no foti lelniren ni haa timma. Goonga, goonga. Minen min mbaɗin ɗum, min mbaɗin ɗo koorka, koorka, lewru koorka tan wiyeteno tout court. Hay ɗum min celi wiyde koorka kaari walla koorka kaari, min mbi ɗum lewru koorka. Ene wanno pullo Fuladu-naajo, ene wanno Mamadou yalti golle, ene wanno fulɓe jeeri, ene wanno haalooɓe pulaar comme no pulaar men o ni, est-ce que a faami? Min mbaɗin ɗum pour yaajnude. C'est-à-dire que, parce que pourquoi min miiji ngon miijo? Min mbi ko on essaye. Mbaɗen essayé. Sen mbaɗi essayé, on peut y arriver. Pourquoi? Parce que enen en ƴeewi potentiel meɗen, enen fulɓe, enen ɓuri heewde e leƴƴi goɗɗi gonɗi ɗo e Sénégal ɗi quoi. Parce que enen sa tacci, sa yehi Mauritanie fulɓe ne toon, sa yehi Guinée fulɓe ne toon, sa yehi Mali, sa yaari toon haa Burkina Faso, haa Tchad, haa Niger, haa Nigeria, fulɓe ne toon. Ɗum tagi min ƴettino oɗon option pour waɗde ɗum, pour qu'on dépasse certain nombre de vues. Machallah. Ko ɗum tagi min mbaɗino ɗum quoi, est-ce que a faami? Mais c'est pas facile. Pourquoi c'est pas facile? Parce que si a felliti aɗa waɗa ɗum, il faut mettre les moyens qu'il faut pour yaade haa ɗen leyɗeele, yaltina familleji gonɗi toon ɗi. D'accord. Kisma, caggal ɗum ɗon, mboɗo jogii ma namdal gootal. Holnde mbaɗirten feere enen fof fulɓe, no mbiyeten wonde ɓe mbaɗen heewde hannde? DJ Dou, ngo gaa kam mi salmine Kisma, neɗɗo moƴƴo kadi. Parce que neɗɗo sono waɗa goɗɗum, Mbiya ko Banna. Hay sa waɗani participé, poɗɗa waɗde ko promotion makko. Te hannde ko daraniiɗo leñol ngol. Gila jeewo. Te hannde o ekkitiima, o waawani hoore makko, o waɗani hoore makko, waɗi production hoore makko. D'accord, kanko woni production makko, emin padi ɗum, inchallah. So tawi yonti Lancement o, mi yeeyino lancement o, premier épisode o, min mi yeeɓi. Min mi heɓaani no yaade lancement o, taw mo ɗon e tournage. Ko ɓuri kam ene welde noon kam, joom suuɗam heen renndi. Kisma, félicitation. Yo Allah Ah, ko heen dañƴa, heen dañƴa joom suudu e lancement maɓɓe o. Fa tabarakallah man. Hannde on lancement on da yejji ɗum haa laakara. Ala, a nanaani kalma o mbimi. Série makko o joom suuɗam heen renndi. Ah, joom suudu makko heen jeeya. Eyyi, merci. Ko huuɗa pulaar. Jooni, c'est bon. A faami? Jooni, mami are Kisma seeɗa, mi namdo mo ngal namdal. Namdal ngal ko onon ɗiɓɓe fof jeeyi ɗum, ha. Onon ɗiɓɓe fof jeeyi ɗum. Ay, joom commentaire uji ene mbawi arde heen. Kisma, grand Kisma, hannde en njii enen fulɓe eɗen mbiya wonde eɗen keewi e nder johli windere nde. Haa heen sahaaji ni wonde so tawi limoore ne waɗa wiye fulɓe ɓuri ɗon koko ngussa. Kono kadi aussi sa naati e nder laylay renndo ngo woni réseaux sociaux ji ɗi. Hannde e nder vues uji sene ƴeewe ko enen ɓuri famɗude heen vues uji. So tawi koye artiste ɓe men njaltini haa jooni clipaaji e œuvre uji, vues uji mumen, so joomum dañi heen 1 million de vues tawata ko woni hitaande haa darti mo wuuri. Te wonata koye amde, ene sumba, ene sajo. Eywa. Théâtre uji men ɗi puɗɗiɗen juude fewde jooni e nder oɗon tuma. Mi yiyaani fof épisode dañƴe 1 million walla 1 million 500 de vues. Donc, ko musti ɗum. E sa faami? Wala ko ɓuri ko musti noon, sérieusement. Holko saabi ɗum Kisma? Kadi aussi so tawi wonde eɗen mbaɗa pour waawde dañde tigi rigi haa jooni des millions de vues e nder épisode aji men. Holko fotata wonde darnde men enen e nder koye men? E min kam kaalami ko hakke yiyandam, neɗɗo haala ko hakke yiyande muɗum. Ene waawi noon taw yiyandam nde wona moƴƴere, mais kaalami kam ko hakke yiyandam. Min e yiyandam, du, no wiyetee, jolfuɓe ɓuren heewde vues uji ko goonga. Min cikkumi ko kamɓe ngadi en dawde heen, kamɓe ngadi en ummanaade ɗum. C'est vrai. Nde ɓe ngummani ɗum nde kadi, nde ɓe ngummani ɗum nde kadi, par exemple, min Kisma won ko mi waawa waɗde, kamɓe ɓe mbaawi waɗde. Aan DJ du, so a nani ɗo hanki, épisode ɓennuɗo en o, Aali Mamadou ɓuusondiri e Sacha tan, a dogat ƴeewoya. Te min Kisma min mi waawa waɗ ɗum e cinéma am. Kadi noon min mi watta ɗum e cinéma am, ma wood mo dogaani ƴeewoyi. Mais min personnalité am, min conscience am tranquille. So mi waɗi série mo ngannduɗaa yimɓe, hay so ko yimɓe 10 ndaari ɗum, gaga tan, gaga tan min ko mbaɗmi ko ene moƴƴi. Mi lelta ko jamma mbeɗa miijo min de oɗo bakkaar holto paami, holno njogormi waɗdude e joom ɓiy janano mo mbaɗmi ndaani o. Gaga min j'ai cette conscience tranquille là, je suis bien. Min ko mi pullo ɓii pullo. So wonaa ko ɓeydumi, ko ɓamti pulaar, ko tawmi pulaar ene jogii valeur, ɓeydumi valeur o, min haydara en mi ustata. Min personnellement. D'accord. Jaabra Mamoudou Kébé. Jaabra Mamoudou Kébé. Mi jeenaani, mi jeenaani, mi jeenaani. Eyyi, mi jeenaani haalde. Geɗel gongel ngel, enen fulɓe, enen fulɓe, ndaarooɓe Hadija, merci, Hadija. Enen ndentata, njaaren kadi njantondiren e théâtre uji jolfuɓe ɗi ndaaren. Mais jolfuɓe ndarta théâtre uji men. Kamɓe jolfuɓe ko maɓɓe ko, plus ko men ko, so rendi, hokkaɓe des millions de vues. Mais enen, ko enen ndaara théâtre uji maɓɓe, kamɓe ndarta théâtre uji men. Ɗum ko ɗiɗi, geɗel tatoɓel ngel. Hannde, so a ƴeewi Fuuta, so a naatata galle, galle kuurɗo, taw ko neɗɗo gooto jogii heen connexion internet, ene yeeɓa YouTube. Min, par exemple, ƴettami exemple galle amen, min mi yehi galle amen Fuuta, ko ma coodmi wifi, heewɓe puɗɗi waɗde intéressé. Mais avant ko gooto tan soodatno connexion muɗum 100 francs, est-ce que a faami? Ene huɓɓa, ene ñifa, ene huɓɓa, ene ñifa, walla ene waɗa téléchargé. Min mi yii, mi fotti toon e cukalel dewel ene yaare 14 ans, mi annda 15 ans. Yii kam maɓɓe yam, wi kam min de ka fansam. O nawi mi haa galle maɓɓe, o holli min mo. Yummiraaɗo wi kam, chaque jamma ko min hokkata mo 50, o yaha boutique nana jeere, o waɗane téléchargé. Donc anndi on fi contrat. O yoɓa 250 pour o yaha boutique o waɗane téléchargé film. Walla waɗane téléchargé c'est ɗum ɗo no wiyetee deux, trois épisodes. Anndi on fi waa ko on tuuti. Mais ɗo, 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 ɗo. Kono Kisma, ene waɗi ɗo njaadumi e ma, ene waɗi mi yaadani e ma. Eyyi. D'accord. Min, hay min o. Ɗo mi yaadani e ma ɗo, jolfuɓe ɓura, ɓe ngadaaki en finde, ɓe ɓuri en ko himmirde. Ɓe ngadaaki en e huunde he, ɓe ɓuri en ko himmirde. Ɗo ko yimɓe non, non, DJ, non, hokkam, non, rokkam, rokkam seeɗa, rokkam seeɗa, rokkam seeɗa, rokkam seeɗa waɗa argumenté, rokkam seeɗa waɗa argumenté. Mbeɗa heɗima. C'est parce que mboɗo jaɓi wonde e to côté théâtre o ko kamɓe ngadi en heen. Merci beaucoup. Ɗon mbiyatmi. Kono ɓe ngadaaki en e côté naalankaagal. Ɓe ngadaaki en aussi e côté journalisme. Ɓe ngadaaki en e côté ji ɗi fof. Hannde côté ji ɗi fof, so a ƴeewi wonde ko kamɓe ɓuri en heen. Min ko d'une manière générale kaalanmi. Parce que hannde so a ƴeewi vue ji Youssou Ndour jogii ɗi e vue ji Baaba Maal ɗi jogii ɗi, c'est diamétralement opposé. Ɓe nawdataaki. A faami? Te Baaba Maal kañum adii Youssou Ndour e musique. A faami? Sa arti kadi aussi e côté télé ji men ɗi jogiɗen, télé ji men ɗi jogiɗen, ma wiye kay wonde ma taw émission ngaji ɗiɗo kam kañumen ɓuri, walla émission ngaji ɗiɗo kañumen ɓuri. Télé ko télé tan, parce que émission ngaji waɗata à travers émission o ne waɗi njeñcudi. Enen fof eɗen njaha eɗen ndaara, vue ji ɗi ne ɓeydo heewde. Kono sa ƴi ala fof ɗo mbiyata site uji men walla télé ji men ɗi nganndanɗaa hoore ma, e sa faami, joomum waɗa émission ha gasa jogo hay sino ko 20 000, 20 000, 20 000 vues. Ala. Kadi aussi, enen ko ngonɗen, ko jogiɗen yimɓe hannde no ngoni Fuuta, ngala connexion, ngala connexion, ngala connexion koye fof. Enen, eɗen nganndi hannde ko jogiɗen e ɗanniyankooɓe ɓe, ene fecco feccirande majjum wonɓe ɗo heen, kamɓe wonɓe ɗo heen haa jooni, hijam e Dakar he. Ça veut dire wonde ko himmiro ngo manque men. Hay sinno kamɓe ɓe njeeɓata ko men ko, eɗen njeeɓa ko maɓɓe ko. Sonno so tawi tan wondi enen ne njeeɓirten ko, haa jooni njeeɓirten ko men ko, ko ɗum woni ko njeeɓirten e maɓɓe ko tan. Ina hasi e nder oɗon tuma, so tawi ko huunde men wi ɗo pop, enen ɓurata vue ji. So mi hokki exemple jooni e Guinée, Guinée naaɓe, Guinée, Guinée. Guinée, Guinée naaɓe. Guinée naaɓe, alaa ɓe keƴi vue ji hannde. Dans tous les côtés. Woni théâtre uji maɓɓe, woni musique maɓɓe, woni goɗɗum e goɗɗum. Nde tawnoo eɓe ngondi, eɓe ndenndi, eɓe ngoni haɓɓere wootere, alaa fof ɓe nawte. Ɗum ko suggestion tan mo njimmi rokkude, aɗa waawi jokkude quoi. Eyyi, bon, en fait, so tawi mi wiima kamɓe ngadi en heen. DJ Dou, ko goonga, yiɗande hoore muɗum wona añande banndum, ko goonga. Isma. Est-ce que a faami? Isma. Oui, Isma. Oui, Kebe. Oui. Mbadda en namdal am ngal. Min mbimi, mbiɗa jooni so mi Ali Mamadou ɓuuciima Chacha, yimɓe ndogat ƴeewoyat. Te pulaagu, a susa ƴeewde comme ça Hakim ɓuuco Rayhan. Est-ce que wona ɗum différence o? Non, mbimi ko min mi watta ɗum. Mbimi ko min Kisma mi watta ɗum. Ok, d'accord. Est-ce que wona ɗum ɗo waɗi différence o donc pour min? Mais bien sûr, ene jeeya heen kay. Merci. Merci beaucoup. Mais aɗa woni problème o noon. Aɗa woni problème o. Woni problème men ko geɗe jeetuɗen ne woodi quoi. Il faut qu'on se dise la vérité parce que enen sujet ji tabou en cuusa ɗum. Affaire de tabou en cuusa ɗum. Te aussi eɗen mbaɗa. Il faut kalden goonga. Ayi, góor jigéenaaji ngona tan leƴƴi goɗɗi ɗi. Enen fulɓe ɓe góor jigéenaaji nana e men. Il faut qu'on se dise la vérité. Waɗooɓe simmotooɓe yamba e nder on tuma, wona tan e côté ji goɗɗi, eɗen jogii simmotooɓe yamba. E sa faami. Wondooɓe e rewɓe jananɓe, wona tan banngeeji goɗɗi, eɗen jogii wondooɓe e rewɓe jananɓe e nder oɗon tuma. E sa faami. Aywa. Agresseur uji, wona tan e nder leƴƴi goɗɗi, eɗen jogii agresseur uji. Donc nak, ce qui est l'essentiel, so tawi wonde eɗen joua, eɗen joua. Billahi. So tawi eɗen joua. Non, so tawi eɗen joua. So tawi eɗen joua, mbiɗen ko findinde. So tawi eɗen joua, jouen réalité o. So tawi en mbi wonde, so tawi en mbaɗi haalade, ayi, artiste, woto hul critique. So tawi a huuli critique tan a yahata. Min théâtre oɗo garowo, théâtre oɗo garowo, ko ɗon fulɓe njiɗata ɓe, ko ɗon fulɓe ngancata ɓe. C'est parce que kala kono wiye bonande mi waɗi heen. Min personnellement, kala kono wiye bonande mi waɗi heen. Merci beaucoup. C'est parce que so tawi noon neɗɗo anndi hol gonɗo DJ Dou, anndi hol ko woni darde DJ Dou, anndi DJ Dou personnellement e nder o haa jooni o wayani noon. Ko personne e personnage. Personnage o so tawi wonde aɗa jaggi wonde DJ Dou ko noon wayi. Ɗum ko haaju ma. Tant pis pour toi, sa yiɗi mbaɗa live, sa yiɗi ƴattoɗa, sa yiɗi kala ko njiɗɗa haalde ko e nder on tuma. Allah ne anndi nde DJ Dou ayi, no waɗi. Ɓari ɓurɓe ɓataade DJ Dou ɓe ne nganndi tigi rigi haa jooni no wayi. Ɗum tant pis, parce que ngonmi koye findinde, ngonmi koye anndinde yimɓe exactement ko waɗetee ko, e ko miijetee ko, e ko haaletee ko, ko ɗum woni ko woni e nder men. Njaɓen walla caloɗen. Neɗɗo a waawi aɗa wona e nder cinéma. Isma producteur, ɗum foti acci hakkille. Wona aɗa findina, aɗa wona e nder cinéma. Aɗa wiya wonde ko ɗum woni ko cuɓi. Wallahi Isma, ko haalde ko ni, wallahi ko goonga. Cinéma ne waɗi ko namdi. Non, mbeɗa heɗi ma. Cinéma namdaki ɗum. Sérieusement. An jooni DJ Dou, DJ Dou, mi salaki kalɗa ko. Kala kono wiye bonande. Mi salaki kalɗa ko. Jaafoɗa, jaafoɗa. Mi yehi mi ƴeewi cagaaji. A faami? Mi yehi, ah, bien sûr. Mi yehi mi ƴeewi cagaaji. Mi yari sangara. Mi simmima yamba. Mi waɗi heen fof. Oui, Dou, mi salaki ɗum ɗon de. Mi salaki ƴeewoya cagaaji, mi salaki cimmoɗa yamba. Mais min personnellement, min Kisma, alaa mo joynammi e adunam yo ɓoosondire e gorko goɗɗo, min mi watta ɗum personnellement. Je suis producteur, je suis PDG de ma structure, est-ce que a faami? J'ai mes papiers, je suis assuré, est-ce que a faami? Mi hulaani waɗde ɗum. Mais je le fais pas pour ma communauté pulaagu. Mi watta ɗum, mi jouera rôle góor jigéen, gorko, mi jouera ɗum. Ay, DJ Dou, ɓe mbi wona huunde fof haale, wona huunde fof holle. Enen fulɓe, wona fof kalten, enen nganndi ko enen men, kono wona fof kalten, wona fof kolleten. Mais so tawi wona fof kalten, wona fof mbaɗeten, non, heɗo rek, heɗo, Dou, jaafoɗa, banditisme, est-ce que a faami, min mi joue rôle bandit. Hannde wonɓe pote men cuusa salminde mi cikata ko mi bandit. Taw noon kisma e ñooñu waawa warde. Est-ce que a faami? Mi joue. Mbeɗa anndi ma ka bandit. Mais gasi noon. Grand, gasi noon. C'est parce que mi joue rôle uji, mi hefti rewɓe janamɓe dans, no wiyetee, Galle Amadou saison 3. Est-ce que a faami? Ngonmi voyou, mbeɗa waɗa trafic otoji. Police riddimi, est-ce que a faami? Dogmi. J'ai joué tout ça. Mais min mi ɓuusondirta hay gooto. Mi jouera rôle góor jigéen. Ɗum neɗɗo waawa jouinde mi ɗum. Eyyi, d'accord. Est-ce que a faami? Kadi mi jouinora ɗum ɓii jananɗo janngo e jam, ɓinngel muɗum walla taniragel muɗum ene ndaara, ene hersa. Walla télécommande ene hawjiri yimɓe hakkunde yimɓe. Annda ko e hedde woni changé télécommande woni, je le fais pas. Isma, an dal ko ɓuucodiral ngal tan calɗa, wona? Ɓuucodirde. Ɓuucodiral ngal e wonde góor jigéen. Ɗum kam mi watta ɗum. Ko heddi ko fof noon mbeɗa waawi waɗde. D'accord, jooni. Eyyi. D'accord. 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 D'accord avec toi. Kono Kisma, il faut ballo Kisma. Kisma, mbeɗa yiɗ ma. Barke Allah, ko mi jiɗɗo. Min mboɗo yiɗ ma. Mbeɗa yiɗ ma, Kisma. Oɗon ngoni producteur uji, oɗon ngoni. Ko neɗɗo mo cause, aɗa ko waɗi. Ko Ali Mamadou, heɗo, Ali Mamadou, heɗo, woto fodde yimɓe o, heɗo. A faami? No waawi sama gayan. Oɗon ngoni réalisateur uji, oɗon ngoni producteur uji, d'accord, mais il faut mballon yimɓe Kisma. Il faut nan Kisma. Billa gonga kalɗa. Il faut nanon e hakkillaji yimɓe wonde personne et personnage, ce n'est pas la même chose. Ça n'a rien à voir, c'est diamétralement opposé. C'est diamétralement opposé. Action, caméra o huɓɓa, ɓornoɗa wutte ma, sa geni a paari hen. Il faut nganndinon ɗum yimɓe ɓe. Ɗum noon, en tant que wonde, a yi jooni enen waɗde, aɗa anndi, il faut paama geɗe gotel. Parce que sa yi waaji ɓe ene njiggoyo série ji goɗɗi ɗi. Firti wonde ko ɓe keɓaani ɗum maɓɓe ɗo. Ay, so ɓe keɓiino ɗum maɓɓe tan ɓe njiggoyta ko. Min mi waɗaani ɓe heen blâmer de, yaade ɓe yeɓoyde jolfuɓe en, walla yeɓoyde ñaguuji ɗi. C'est parce que ɓe keɓaani, hay so won œuvre uji mbatten enen nder koye men. Jolfuɓe njaɓa ɗum par la force. Mais bien sûr, mais an, DJ Dou, an, no foti série ji mbaɗɗa e aduna ma? Taw ko an waɗi produire? Ah, en tout cas, dal, a waɗi série ji, non, en tout cas, a waɗi série ji, an waɗi produire. Ah, c'est vrai. Nene chaîne ma, nene Tiitonde Leñol. Nene chaîne ma an DJ Dou, taw ko an waɗi produire ɗin série ji, mais pourquoi tu n'as pas fait ça? Non, non. Tu le fais pas parce que ka pullo, ɓernde ma hokkata waɗde ɗum. An, enen fof eɗen nganndi wonko kewata nder wuro. Ngarta galle a suusa haalde. Hay gooto yiɗa wiyede kañum adi haalde, kañum adi hollude, hay gooto yiɗa. Mbaɗmi produit série, mbaɗmi produit ko série korka. Mais min njiɗmi wiide ko geɗe gotel. Min, hay nder Nimsa Gilli mi simmima heen. Ɓe mbi kam, "Woy Sayo, DJ Dou ne simmo." E nder Nimsa Gilli. Ɓe simmima heen, ɓe mbi, "Woy Sayo, haala ka waɗi," ɓe mbi, "Woy Sayo, DJ Dou ne simmo, nangam, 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 nangam." Te min, kala ganduɗo min anndi wonde mi simmotaako. Mi simmotaako secret. Haajam alaa secret. A faami? Mais nak, mami haalane Kisma, ko mbimami ni, ay ko arata ko, so tawi ari, nden ɓe njiɗatami laawol gootol, ko nden ɓe ngaccatami laawol gootol. An gonɗa koye faddinde hoore ma, accu min nana. Faddinaani hooram de. Barke Rasulullah, mi faddinaani hoore. Non, parce que aɗa gon problème o. Aɗa gon problème o. Aɗa gon problème o. C'est que Kisma, koko hay gooto suusan haalde, koko hay gooto suusan juude e nder théâtre uji men enen fulɓe. Réalité mo nguurɗen, ko ɗum woni ko min ngaddi. Mamoudou Kébé, mais a ɓuusondiraaka de. Ene anndi heen. A ɓuusondiraaka de. Non, bon, hay so no wonaa côté ɓuucde, uurnodiral nani heen, uurnodiral nani heen. C'est-à-dire, gorko uurnoto debbo, nani heen. Nani heen. Aɗa huɓa quoi. Aɗa huɓa no ndamndi ni. Nani heen. Nani heen, goɗɗum, parce que ko réalité mo nguureten. Ko réalité mo nguureten. Non, mais Kisma, Kisma. Heɓi ɗo jaari men DJ Dou. Aɗa anndi ko waɗi? Parce que ko haalma ko jooni jooni, mbeɗa yaadi heen de. Enen leñol ngol, no dañi bandiji. No dañi ni jolfuɓe, dañiri e leñol gurngol, walla no dañi heen. Bien sûr. Comme ça, jooni, Kisma série, an Kisma, est-ce que e nder série ma pulaagu, debbo desaaɗo, weldo joom galle makko, waɗa nuisette, waɗa, no wiyetee, gali e ɓanndu makko, est-ce que ɗum o hollira ɗum an? Mais waɗaama e pulaar? Mais pulaar jooni ɓe njaɓta ɗum ɗon. Non, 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 non. Ay, Kebe, kalden gonga quoi. Est-ce que a faami? Ay, cinéma, c'est pas la mode. Cinéma wona challenge. Ok. Ko kalta ɗo ko, no foti série ji waɗa. Plusieurs séries e olof. Ene famɗi série mo jeeɓata ha gas, taw a yiyani hen debbo ene waɗi nuisette, ene fawi gale muɗum e dow ndaɗɗudi, ene waɗa korte korte, ene waɗa jagar jagar e nder suudu. Eyyi, ɗum ɗo ko ene famɗi série olof muɗum ala. Mais pourquoi min kisma mi armode la même chose? Parce que ɓe mbaɗi, j'ai pas cette philosophie là, min mbaɗami ko point de vue am. Mbeɗa andi eɗen mbawi leldade ɗum ɗaɗum et tout ça ko watte ko foof, holko sohla hen? Dialogue o sohla hen. Le plus important, ce qu'on a besoin de plus, c'est le dialogue. Woni ko haalte hen. Holko kewata ɗon? Ko ɗum woni ko ɓuri sohlede. Est-ce que a faami? Mais hay goto yiyata e Ablaye Wade naata palais. Ah, tawi ɓe pelliti ke ɓe mbi il faut kollen fof. Pourquoi ɓe kollata Ablaye Wade yo naat palais? Ɓe kollata ɗum de. Qu'on se dit la vérité. Donc noon an a hollata Ablaye Wade naata palais, aɗa holla on e buñine ande cuuray, ene waɗa jagar jagar, ene yirlo toon, yirlo ga, pour quelle raison? Te tu as juste besoin de sortir un dialogue. Min dialogue mo jaltina, min mi joui, mi waɗi série jam wona goo, wona ɗiɗi, wona tati. Est-ce que a faami? Mi leldo e dow debbo dow ndaɗɗudi, est-ce que a faami? Hay segana men memodirta. Min mbaɗa dialogue ko min jiiɗi waɗde dialogue ko, so tawi ko émotion yaltat, so tawi ko amour yaltat, so tawi fof yaltat. To min mbaɗani gali, min mbaɗani cuuray, min mbaɗani korte korte. Eh, grand, grand, Ablaye Wade kay naati palais. Ablaye kay naati palais. O Ablaye Wade naati palais, mbaɗi jiiɗa Ablaye Wade naata palais. So tawi aɓe pelri, aɓe laalda Ablaye Wade palais, yo ɓe njaɓ mbaɗoya film aji bonɗi ɗi. Prono, yo mbaɗoy prono, ɓe gacci min jeeya. Ablaye Wade kay naati palais. Ablaye Wade kay, Ablaye Wade naati palais. Min faama Ablaye Wade naati palais. Isma waɗi kam jale, ɓe mbi Ablaye Wade naati palais. Non, c'est que du, andu ko alannomi. Mbimi, ko, c'est que Mamoudou wi kam, pourquoi e nder série ji meɗen, mi faami. Ablaye Wade hoorde. Ah, ok, Ablaye Wade hoorde ala sukundu. Ok. Merci. Yo. An noon boya faamaani. C'est parti. Astagfirullah. Merci beaucoup, Kisma. Non, Kisma, astagfirullah. Kisma. Kisma, arrête. S'en fout. Ko wi? Omo fuɗɗo faamde kalɗa ko Ablaye Wade naatani palais. Non, c'est que o manque faamde ni, parce que wonko waɗoyno quoi, wonko fewnoyno. Ɗum tagi o manque faamde kalɗo ɗo. C'est ça. Du, andi ko mbimi. Mamoudou Kébé wi kam pourquoi enen série ji men ngala e nder suudu debbo e gorko, debbo ne waɗa galiga, ɗin affaire aji, tu vois. On affaire quoi. O wi pourquoi ɗum ala e série ji meɗen. Mbimi pourtant ne woodi, won waɗɓe ɗum. Mba rokki ɓen critique aji kewɗi. Mais min personnellement, mbeɗa wawi yaltinde dialogue mo jiɗmi yaltinde o to mi waɗani on korte korte. Debbo no wawi ɓornade nuisette mo waɗani sexy. Lelo e dow ndaɗum muɗum, gorko lelo e dow ndaɗum muɗum. Ɓe mbaɗa dialogue ko poti waɗde dialogue ko. Est-ce que a faami? To joomum buññina he ga e andi cuuray. Est-ce que a faami? E heɓani ɗon no waɗa jagari jagari, mais ɗum, écoute, so tawi mbimi, so tawi a pelti a mbaɗa ɗum, pourquoi yoɓe jetto Ablaye Wade naata palais? Non, mais pourquoi ɓe jettora ko ɗum? Buññinaade e anda cuuray, c'est très important. Ko woni buññinaade e anda cuuray. Ɗum. Waɗa nden yo Ablaye Wade naat palais? Non, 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 non. Ɓe mbaɗa moins 18 ans. Ablaye Wade, non, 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 mais ɗum ɗon ma anda tan holko woni ɗum, ko heddi ko hakkille jokkiti ɗum. Alay, non, mi weltima e Kisma, franchement, participation o dañi. Kisma warat Ablaye Wade naata palais. Ablaye Wade naati palais, Karim Wade, Karim Wade ko mbaɗata. Ablaye Wade naati palais, joni Karim ne ko mbaɗata. Konngol Ceerno Wa. Konngol Ceerno Wa. Yerso. Ah, yero, yero, Ceerno Wa. Salmini ko de passage, kuɗaɗo. Voilà, on fonno tawede live, on fonno tawede live o. Ko Diomaye de. Diomaye hankadi jaɓata Ablaye Wade. Mi arte Mamoudou, Mamoudou, félicitations d'un côté, parce que nan mi nani aɗa haalɗo haala réalisation. C'est pas facile. Et puis tu as bien fait de ne pas brûler les étapes. Aduna waɗi ko ngabbirgal, waɗi ko escalier ji. Goo, mbiya goo, mbiya ɗiɗi. Par exemple, DJ Dou, mi yii ne dagi, dagi no yaadu haa waawi, haa dari kak. Waɗi créé chaîne muɗum, tu vois. Donc, Mamoudou, je te conseille la même chose. Aɗa anndi ken fotɓe liggaade. Aɗa anndi. Eh, c'est vrai. En jewti hen, en jewti hen, ça fait plus de 1 an. Donc, min ne welami, ene welami hannde, par exemple, mbaɗa anticiper geɗe kewɗe. Déjà, a waawi avant ni collaboration meɗen ne fuɗɗo. A haalni kam haala, miɗen haala, haala cadrage, miɗen haala mise en scène. E peut-être wonɓe ɗo ɓe woni heen, wonɓe ɗo ngannduɗaa ko woni mise en scène. Mais ene moƴƴi kamɓe ne ɓe pammine seeɗa quoi e cinéma, no pamminirten ɓe personnage, la personne et le rôle, woni personnage o. Ene moƴƴi kamɓe ne kadi ɓe pammine holko woni mise en scène. C'est-à-dire que, par exemple, ɓeeɗo kaari yimɓe ɗiɗo ene poti yewtidde to wona tan, à chaque fois nde eɓe jewtida, ɓe tawete tan ko ɓe njooɗi. Ko ɗum woni ko weeɓi ko. Ko ɗum woni ko caméraman uji ɗi njiɗi ko. Ɗum ɓuri weeɓde e maɓɓe. Parce que ɓe ndirtinta lampaaji. Caméra ji ɗi ndirtintaaki no feewi. Toujours ko ɗo ɓe njooɗi ɗo tan. Kaari e kaari ngara njooɗo, mbaɗa séquence mumen coupé, yo woɓɓe ngar, njooɗo coupé. Ɗum woni ko weeɓi ko, ɗum wona film. C'est trop facile. Trop facile. Cadreur, est-ce que a faami? Aɗa wonde, no wiyetee, waɗnooɓe ma lumière, oɗon poti jogaade coftal, dirtinde lumière aji ɗi, oyo ummo, oyo couloir, oyo ummo, oyo escalier, ɓe potta les ɗo, est-ce que a faami? Gummotooɗo escalier o, séquence mo ko ƴette, gummotooɗo cuisine o, séquence mo ko ƴette, taw ko tout en même temps. Taw wona tan à chaque fois, yimɓe ne njooɗi tan, action coupé, ɗum ne weeɓi haa ɓurti.